بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hara, inchallahu, musidɓe julɓe tedduɓe, ɓaawo en yettude Allahu subhanahu wa ta'ala, taguɗo en, waɗi en bani Adama, o yoɓinaari en. So wanno en kadi yaarayɓe koyɗe nayi, hay harayno alaa ko wawɗen. Ɓaawo ɗum ɗon, o waɗi en julɓe e immorde e makko, wonaa immorde e doole meɗen, ko immorde e giggol makko, kanko subhanahu wa ta'ala. Ɓaawo ɗum ɗon kadi, o waɗi en mofte Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Ɗum ɗon kadi ko giggol kadi, wonaa doole meɗen. Ka o waɗi en julɓe ɗo, ɗum ɗo ko maande Allah no yiɗuma fodde ko a julɗo. Ñande iwɗa ɗo wo kadi hara a yaari to, yo Allah dandu en, yo okku en battane moƴƴo. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, Allah no okka o aduna neɗɗo mo yiɗi e neɗɗo mo yiɗa. Kono diina l'islam, o jonnata ɗum si wona aade mo yiɗi. Kala mo o jonni ɗum, hara o yiɗimo, yo Allah waɗu en ɓe Allahu o yiɗi. No tawa yimɓe njeeɗiɗo ɓe Allah waɗoyta ka ley ɗowdi arsi makko yawmal qiyama, ñande tawata ɗowdi o ala sina ɗowdi arsi Allah on, yimɓe ɗiɗo yiɗindirɓe fii Allah. Yo Allah waɗu en yiɗindirɓe fii Allah. Haray jama on fof salminaama, mo bee ka waawi iwrude haa hewta ɗo. Woɗɗi ɓadii, Allah wata gooto ruttude e bakkaatu. Woɗɗi ɓadii, Allah wata gooto hootidu e annde. Mo ardi e annde, yo Allah ittan mo annde nden sabu nde jonde ɗo. Mi toriki Allah ɗen jooɗii ka suudu makko ɗo, fii yewtugol fii diina makko. En acciri golleeji men fof e ɓeynguureeji meɗen fof ari fotti ɗo. No accitirɗen ɗum ɗo fof, yo Allah lonto en ka ɓeynguureeji meɗen e haajuuji meɗen, keneeji e gunndooji. Mi torike Rabbul Ibaadi on, jogiiɓe kaydi ɓen fof, yo Allah nafir ɓe ɗi, waɗa ɓe, waɗa ɗi rewirɗi Allah, danda en kadi bakkaatu ko woni e muɗum kon. Yeruɓe heɓaali ɓen kadi fof, yo Allah okkor ɓe kamɓe kadi. Ɓaawo ɗum ɗo, no wonirɗen ɗo ni, kala luttiduɓe e mawɓe muɗum ɓen, hara ɓe lutti e hoore ngurndan, yo Allah ɓeydu balɗe ɗen, pooɗa balɗe ɗen, ɓeyda cellal ngal, okka ɓe battane moƴƴo. Kala tawayɗo e meɗen kadi mawɓe ɓen ɓe wulinoke, mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah taw hara hiɓe e neema. Wonɓe ton e satteende fof, yo Allah ittu ɓe ɗon, naɓa ɓe ka neweende. Ñande tawoyɗen ɓe, Allah wata en tawroy ɓe hersa, Allah wata en yooɓo hersa. Ɓaawo ɗum ɗo, haray no Cheikh Jagite holliri noon, waɗaynooɓe yewtere nden ɓen, ɓe seenaaki ko Cheikh Hanafi. Hara inchallah ko kamɓe kadi ɓe waɗayno, haray ɓe tippiti, kamɓe Alhaji Ousmane, haray mi yewtu seeɗa. Sabu wayrugol lan ɗo kadi moƴƴa inchallah e alhaali hoy adunayanko hoy. Wo ko athabatu ala ta'atillahi wa khidmatil din. Wo ko tabitugol e hoore ɗoftagol Allah e kurkanagol diina kan. Kurkanagol diina kan. Ko landal mo bee haani landaade hoore muɗum. Miɗo mari duuɓi 20, ma mi heɓii 30, ma mi heɓii 40. Min kadi ko honɗum mi yanganii ka diina? Landoɗaa ɗum hoore ma. A jaaboto ɗon annda ko honɗum yanganiɗaa ka. Ni, ni arnooɓe ɗo waɗi duuɓi 10, duuɓi 20, duuɓi 15, 30. Ina, alhamdulillah, ila mi ari, mi heɓii suudu. Mi darni suudu, miɗo waɗi kam hewtoya. Mi darni Konakiri, mi darni Fuuta, miɗo mari kadi taw hoore mananko. A yanganike ko addu ma ga kon. Jooni noon Allah kadi no immino ma ka ngesa makko, ya arga, ɓay ko, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Ila arɗa ga ko honɗum, maza qaddamta li dinillah? An kay ko honɗum ardanɗa diina kan? Mo ɓe lando ɗum hoore mum. Ardanangol diina kan ɗo ko piiji buy hino ton. Go'o go'o, mi darni lekkol, l'islam no janngeede e makko. A waɗi. Ma ɗum ɗi tigi, yo mi woni sabu paykun hunjike Qur'aana gollitireede. A yanganike ka. Ma ɗum ɗon hoore an nden heewi tew Qur'aana fewon ɗo min kadi. Kala ka mi yaari fewon ɗo mi gollitiray. On kay a yanganike ka. Ma ɗum mi woni sabu haa juulirde nanngaama, darnike kadi. Ɗon kay ko yanganogol ka. Ma ɗum tigi tigi on hadiiseeji Nelaaɗo e nder guluuje 10 e goɗɗum, min kay 100 no ka hoore an, ɗin non ɗi tabitii ton. A yanganike ka. Ma ɗum, ma ɗum, ma ɗum, ma ɗum, ɗum ɗo. Ma ɗum Qur'aanaaje labaaɗe mi yii ɗo, mi soodii ɗe, mi addii ɗe ka juulirde ga, hiɗe gollitireede. Ɗon kadi a yanganike diina kan. Ma ɗum a woni sabu a wallifike deftere. Ma deftere wallifaama, an kadi a wakkilike haa nde muulaama. A yanganike diina kan hannde kadi. Ma a yehi a tawi juulirde hino si'ude, a ñortii ɗum ɗon fof, a ñappitii haa moƴƴi. Ɓe mara ndaɗɗule, tapiiji alaa, a weƴƴitii haa moƴƴi. A yanganike ka. Ma a yehi a yii fayɓe, hino janngude Qur'an, ɓe yaltinaama, alaa ko yoɓana ɓe. A inni a ƴetti charge maɓɓe hitaande fof, ma fodde hiɓe janngude. A yannganike diina kan. Ma goɗɗo heɓi bourse, himo faala yaade janngoygol, o alaa ko o yaara. Inna an kadi a chargike fii makko. Ma ƴettoyi aliyatiima hoy, won ko wonoo koye janngude ka fulawa, a addi a honni koye hannde kadi. Yo ɓe wonu ka maa ka galle ma ɗon, ɓe jannga. A farotike ngurdam maɓɓe ɗam. Ɗum ɗo ko yannganagol diina kan. E nder ɗiɗo ko fof, ko honɗum waɗuɗaa an kadi, hara wonaa ɓeynguure ma nden tun? Ko ɗum noon di hasibata hoore mum. Ko ɗum Sayyidina Umar wiino, "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu." Mo ɓe yo hasibu hoore muɗum. Hara na innugol mi gayni ndu lambanji ɗa, miɗo nangani kaabele, miɗo fokkitani kuriya, ma miɗo yarani ɗo kadi, mi hewtoyi dibre ka. Ɗum ɗon koko ardinanɗa hoore ma kon. Yo Allah taw hara ko moƴƴi. Jooni noon diina kan, ko honɗum an kadi waɗanɗa kan? Musidɓe julɓe tedduɓe, o diina ko Allah on tagiri en fii muɗum, ɗen haani weltanaade Allah moƴƴa. So on ƴetti fewndo, selon estimation ji ko ɓe waɗi kon, ko 7 milliards et demi yimɓe woni e hoore aduna on fof. Ɓe ni wo hewti 8 milliards, kono ko ɓuri selde ko 7 milliards et demi. E nder o 7 milliards et demi ɗon, estimation ji maɓɓe ɗin ko 1 milliard et demi wo woni julɓe. Ko lutti kon fop wona julɓe. Si Allah non waɗima e nder on 1 milliard et demi ɗon, o ittima o 6 milliards luttuɓe to fop, ɗa yendi Allah jarama goy. Moƴƴa non. Ko joni non ko e nder on 1 milliard et demi ɗon kadi suɓoyte e nder wuluure be wuluure, 990 sogge na ɓe yiite. Ɓe ƴetta gotum bette kun non yata wone yaade aljanna. Ko ɗon kay wona siwinede, ko ɗon fof yaltata hannde kadi. O andi foɗotiro mo walla kono ɗon. Joni non an kay ko honɗum waɗanɗa diina kam? Maza qaddamta li dinillah. O be lanndo ɗum ɗo hoore mum a wawa e jaabade. Mi jonna mise. Wano masalan joni Sayyidina Usman, Usman bun Affan radiyallahu anhu. Ha nyande darngal ngal dari, o Qur'an mo wonɗen jangude o, kanko woni sakkitiɗo ha o muula wona nokku ngoto. Ɗum ɗo pette yonimo. Sayyidina Usman on ɗon, ko soduno couleur nun, o itti julɓe ɓen e ɗonka. Nenaɗo sallallahu alaihi wasallam du'animo. Ɓe du'i ha ɓe inni, "Ma darra Usman ma amila ba'da al-yawmi abada." Kala oɗo ko golli hannde kadi, hay hunde empêchata mo yawgol aljanna. Oɗo ardi ni goɗɗum hannde kadi. Sey ko jagite yewti ɗo joni fii ɗe defte ɗo, Khadimul Haramayni Sharifayni, Malik Fahd ɗo. O maayino neeɓi. Hay hikkinoɗo mo o maayino hannde kadi. Kono ha joni ɗum ɗo hino lutti ɗo, o woni sabu ha ɗe ɗo wawama muulindireede. Par ce que ado ɗe ɗo yaltugol nun, hari Qur'an on no windira n'importe. A yiyay façon ni, kono kay oɗo yaltuno hannde kadi, a tawi janngol Qur'an ko oɗo ɓuri fotugol. Oɗo kadi waɗi goɗɗum ngo, ɗo ko mise. Enen ɗo fop génération goto e meɗen anda o wiyeteɗo Bukhari. Kono hadisi o sellay. Sa yewti ɗo hadisi ɓe inni mo ka Sahihul Bukhari. Ko Cheikh Jagite yewti ɗo ko haray hatti. On ɗon hannde kadi o accani mofte ɗen hunde ko tawata ko lutta e nde ila yawmil qiyama. Deftere wotere nde wallifi e nder duuɓi 16. An ɗo yeɗo goɗɗo kadi mo darni suudu e nder duuɓi 16, hara mo gerde e suudu woturu. O yaha hara o hoɗata e mayru kadi. Fi Allah waɗatake nder ton. A yiyata nder ton morgue. A yiyata alyatimajo nder ton. A yiyata miskin jono luwina nder ton, hayo hara o yoɓata loyer. Kala aden tun o nattake nder ton. Tampuɗo natta e nder galle ɗen. Oɗo ko hoore ma ardinanɗa, na diina Allah ka woni ko ardinanɗa. Ko ɗum ɗo hanɗa landade hoore. Imamu Muslim oɗo kanko kadi. Kum pay ko wiyete kum Bukhari ɗo non, duuɓi 16 goɗɗo windi deftere wotere nde lutti ila yawmil qiyama, oɗo ardinani hoore mo. Imam Muslim wa kazalika. Nde deftere nde ɓe ƴetti en ɗo, joni en ɗo joni, Minhajul Muslim ɗo. Riyadu Salihin no tawa e defte ɓuraɗe jangede ɗen e hoore leydi ni. E nder 21e siècle ɗo. A yahata suudu ka nanta fi Minhajul Muslim, ma ɗum Riyadu Salihin, ma ɗum Arba'ina Nawawi. O walli fi ɗo Riyadu Salihin, Imamu Nawawi ɗo, o heɓano duuɓi 50, hari o maayi, o jombano kadi, hari o maayi kadi. Ɓe landino mo, jannganakuɓe ɓen, "Ha, ko honno woni yawore fingol jommugol, men yaari hiɗon jombi?" O inni, "O law tazakkarna la fa'alna." Hara mi andituno fi jommugol tun mi jombayno. Kono tawi wallifagol ngol fi deftere ɗum no mapini mo hande kadi, ɓuri hande kadi o yeggiti hay fi ɗum ɗa. Imamul Bukhari, ɗon andi tariha makko on, deftere nde o wallifi nden ɗo, ko mawɗo goto sappi. O yi pay koy koy hino poɗodira ni joni hunjagol hadiseji nelaɗo. O inni, "Hadi moɓindiron noon ɗi konguɗi?" Imam Bukhari ɗum ɗon o manditi ɗum ɗon moƴƴa. Wandi yewtere no yewtere ɗo nder leer goto ma leer ɗiɗi, hara an ko phrase goto pette woni ton ko naftoɗa, yaɗɗa e ngun. Kono o nafa ma. Ɗum ɗon o anditi ɗum ɗon, o inni o waɗoyay ɗum ɗon. Allah okki mo kadi wawgol hunjagol. Mi waɗa ɗon seeɗa ni fi Imam Bukhari. On andi Imam Ahmad bun Hanbal, kanko ɓe inta Imamu Ahli Sunna wal Jamaa. Fewndo non o heɓi mihna on, sonja on, Imaamu Ahmad, ɓe sokkuno mo ka suudu makko, tawi o yaltata, ko woni o ko nder ton, ko ton ɓe waɗi mo. Imaamul Bukhari non iwaroyi ka makko non hiwragol mo. Ɓay Imaamu Ahmad tawi ko nden ñande ɓe waɗinta mo test on. Ɓay ɓe inni himo mantori wonde ma mo waawi hunjagol, ɓe mooɓindiri karamokooɓe ɓurɓe yeɗde ɓen on saa'i ɗon hannde kadi. Ɓe ƴetti hadiiseeji 10, woɓɓe inni hadiiseeji 100. Ɗi fof majji ɓe jillindiri ɗi hannde kadi. Ɓe inni wo so tawi himo hunji yo senndindiran men ɗi ɗo. O ari non o rewri ka Imaamu Ahmad taw hiwragol mo taw, so o yaha non hannde kadi fii examen o. O ari o tawi Imaamu Ahmad no moƴƴinani mo kala silsila hadis no sellirta non fop, mo moƴƴinani mo ɗin kaydiiji ɗon. O inni min kay ko ɗum ɗo woni ko mi maran ma ɗo. Imaamu Bukhari, kaka ɓe waynondirta ɗon e wone fandaade mo ɗi. Imaamu Bukhari ƴetti ni ɗuma on, ko oya moƴƴini fayda e nder duuɓi ni. O waɗi ni o ndaari, o waɗi ni, o waɗi ni o ndaari haa o gayna. O jonniti Imaamu Ahmad. Imaamu Ahmad in ɗiɗo ko an mi jonni ko ko naɓora. O inni non, o yoni ɗo mi hunjike fof. Tawi yeru kon ko o ndaari ɗon hannde kadi fof heƴi ka hoore hannde kadi. O yaadi e mum. On saa'i o inni wo mi wondiri Allah oɗo o gañoyto ɓe. O yahi le tigi tigi on, o fooli kadi e hoore examen on kadi. Oɗo ardinani hoore muɗum ko tawata kon hannde kadi ko ɗum woni janngo hannde kadi. Fii honɗum ko yutla ila yawmil qiyama. En heɓata deftere sellunde ɓaawo Bukhari on e laawol meɗen ngol. Wardini goɗɗum hannde kadi. Ɗon wonno toɓɓere goo fii ka ardingol ngol. An kadi han jooni ɗa waawi ardinde ɗo goy. O woodi piihoy buy ko ardinanta diina kan hara na sattay koy haa. Konto ndaarata aka ka mooɗon ka fulawaaji. Ndaara jooni meɗen jogii ɗo juulirde ni, nde no sandi e ndaɗɗule. Ndaara ɗo tapiiji yeɗɗuɗi, hara na occasion ji ko tuma hay ka ɗo wo. Tigi tigi o mawɓa ɗum naɓa. Yaha sooda ko yeɗɗi. Annda pellet ɗum ɗo. Ko fanɗi o ko na moins de 25 ans, 30 ans, surtout wano ton en. Na ɗuuɗu paykoy ko jaɓata e muɗum. Weƴƴita ɗiɗo ɗo. Inna ɗiɗo mi ardinani ɗum ɗo fii yo Allah rewe hoore ɗin ɗo ila yawmil qiyama. Hay si ɗi ittoyama goɗɗi wattoyama jooni, hatta winnante baraji. Ɗon ko goɗɗum gono. Ɓay ɗum nde ya ndaara ka hoɗo jama mon o hino hatonjini ɗon hannde kadi no sonjodi. Nafete kadi ila yawmil qiyama. Sifa ɗum ɗon. Ma hina ko ɗum ɗon, ma ɗum ɗum ɗon fof hino woɗɗi jooni honno. E nenan kaari en goo sen goɗa haray kamɓe han jooni ko howugol ɓe woni. Mi heɓanay ɓe ɗon hay so tawi ko ruulo 10. Waya. Mi yaha mi udda ɗon fof hannde kadi, a sendiɓe hannde kadi. A ardinani diina Allah kadi. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki wo, "Laysa minna man lam yahtammu bi amril muslimin." Tawaaka e amen menen julɓe ɓen, kala on mo tawata problème julɓe ɓen hittamo hannde kadi. No woodi woɓɓe si luttama ɗon ila yawmil qiyama ko ɓe soppoya ɓe adda ɓe howa. Sa wattani ɓe ɗo ruulo gooto ma ruuloji ɗiɗi hannde kadi, on du'ondiri ɗon hannde kadi. Ko du'a wondi on ila yawmil qiyama. Kala ittanɗo julɗo annde Allah ittanay mo julɗo annde aduna ɗo, ittanaya mo laakara. "Man naffasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya, naffasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama." Si Allah ittanoyima noon annde yawmal qiyama de, sabu gootum ɗo, a tawi na jaka mi ittanayno yimɓe ɓen fof anndeji ga. Ɓayle anndeji no waroya darngal, hara mo be men hino maapi. Tuma naange yowtoya haa adda fewndo salaaji meɗen yeru embere cuɓal ma sogonal. Mo be hannde kadi no rondi hannde kadi golle muɗum, jooɗataake, ƴomminataake. Ko yawma yaqumu nnasu li rabbil alamin. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Wo kullu imri'in tahta zilli sadaqatihi yawmal qiyama hatta yuqda baynal ibad." Mo be ko yeru ɗowdi sadaka ko ittayno kon, ko ɗum ɗowoyto yawmal qiyama, haa tuma gayna ñaaweede hakkunde tageefo ngo. Jooni noon no yaññirɗa wo, ko noon kadi Allah yaññiran ma hannde kadi, ka aduna ɗo o yaññiran ma laakara kadi. Ɗum ɗo wonno toɓɓere aranere nden, khidmatu dinil Islam. Wakkiloɗen mo be ndaara tawata hino woodi ko kurkani, sa waaloyike a miijitike, inna min ka dow kun ɗo mi kurkanike diina Allah ka. Mi darnira ɗon qissa gooto, Indienjo, ko ɓe filitani men ko men iwi Saudi ɗo ka mois de février ɗo. Mawɗo on himo tawa e ɓurɓe jogagol jawdi ɓen e nder Inde. Tawi himo walliti ton kadi. O jiɓi o kanka himo faala waɗugol goɗɗum ngo, malgré himo mari jawdi. Milliardaire jo. O waɗi demande Saudi wondema yo ɓe okku mo, himo faala argol kurkanagol suudu Kaaba no juulirde nden ɗon, loota fitta ɗon, yeru embere lebbi 6. O waɗi demande e nder lebbi 6, si ɓe jaabi mo, ɓe jonni accord on, o immi o ari. Milliardaire jo ari ɓorni teni ɗi annduɗen ɗin ɗi yiyeten ka Kaaba ɗon, loota fitta ɗon lebbi 6 ade milliardaire jo. Saudi en jo gooto non aroy tawi mo ton, non anndi nde no yaheyde juulugol ngol, haray hiɓe dari ni. Ɓe torotaako goy, kono yahooɓe ɓen fof hino anndi ko sa okkori ɓe, ɓe jaɓay, kono ɓe fontata junngo ngo. Saudi en gooto non yaltini ni mbuuɗi jonnugol mo. Tun o jogii junngo Saudi en ngo. O wi no min naa mi tampuɗo. Mi woniraaɗo hannde kay fii toragol. Ko mi ari ɗo ko kurkanagol ndu suudu Allah. O holli mo non compte bancaire ge ko jogi kon, carte bancaire ko jogi kon. Saudi en on tawi jeya kanko hay huunde o alaa e waɗde. Tawi hay o eɓɓata oya ko innete ko yeru tuggande masala, ɓe fotata jogagol jawdi. Ɗum ɗon jonni mo dars, jaka yo no woodi woɓɓe faalaɓe yanganade o l'islam. A wi no moɓorten ɗo ni, tabal weƴƴitete ɗo, micro ji waɗe ɗo joni, buy joɗɗini e dow ga. No woodi wonɓe kurkanade en ka juulirde ɗo, haray ɓe ɓuri ɓe jooɗiɓe ka tabal ga baraji. Mi yiya toon ko on ɓe woni ɓen. Si woni ɗo haa en fuu weelaama ɗo, joni ñaameteeji addaama, pooreeji weƴƴitaama ɗo, mo be gayni ñaamude hannde kadi. Hara mo be hawji hewtoygo, ko ni liɓirte. Yi on moko baaɓe, hino ɓorto conci muɗum basenji, yowa to hannde kadi. Yaa tinondira e ɗan ndiyam, wonde hara hay ndiyam wulɗan ala. Ɓe yaa ɓe daro, ɓe layɓa ɗum fuu, ɓe fitta fop haa juulirde nde wonta wano wonirno non hannde kadi. Ka ley to fop wonira non hannde kadi, toileji ɗin fop régula. Wallahi ko ɓen ɓuri jogagol baraji ɗin ga. Ɓen, o andi ɗo joni ɗo no foti mo be no faala joɗagol ɗo, mo be no faala ɗo. Kono ley to goto faalaka ton, yawgol ɗo nebbe ko ñaama jiiɓita, sendinira ɗum fop, sendinira poubelle ji, triya ha moƴƴa. Goto faalaka yawgol ton. Ko ɗum woni khidma on tigi tigi non. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki wo, sayyidul qawmi, ko hojo yimɓe ɓen, wo ko khadimu, ko ɓurɗo kurkanade ɓe wo haray hannde kadi. Ɓurɗo kurkanade ɓe yimɓe ɓe wo ko on woni ko ho maɓɓe on hannde kadi. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki hadis wo khairun nasi, ko ɓuri moƴƴude e yimɓe ɓen kay fuu, wo ko anfa'uhum linnas. Ɓurɗo nafude yimɓe ɓe wo, ko on kadi ɓuri moƴƴude haray e yimɓe ɓe. Kono ɗon haray mo ɓe faalaka yigol ɗo, haray mo ɓe no moltare ha tigi ɗum hawti, hawji hewtitoygol. Mi toriki Allah, ɓe wonɓe wadde ɗum, yo Allah yoɓuɓe ko ɓuri moƴƴude e joddi hara ko jannatul firdausi laala. Si ɗum ɗon feƴƴi ta'atullahi, ka ɗoftagol Allah, ɗum ɗon alhamdulillahi, hino anda ko honno Allah ɗoftarte. Ko woni ɗoftagol Allah e nder yewtere wotere, hara ko satti o ko satti, o tawarima ka o haɗuma ɗum. Ko satti o ko satti, hara o mankarima kadi ka o yamirma ɗum. Ko ɗum ɗo wiyete ɗoftagol Allah. O yamirima ɗum ɗo, ko ɗon o tawayma. O haɗima ɗum ɗon, hara o yiyatama telen ɗon. Hara woni ko wiyete kon ta'atullah. Ɗoftagol Allah non ko inni yo waɗe kon, fop ko ya waɗu yeru ko heɓata feere kon. Ko inni yo acce kon fu haray ko ya woɗɗito. Haray kon ɗum woni ta'atullah. Ko ati'ullaha wa ati'u rasul. Ɗofte Allah, ɗofto ɗon kadi nelaɗo makko. Joni non en wawata, en anda kadi ko hanna Allah ɗoftorte, si won, sen iwtiri ɓawo nelaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ko nelaɗo yetoto en ko honno Allah ɗoftorte. Ko kanko yeeti en, se waɗi ɗum ɗo naɓa en aljanna. Se waɗi ɗum ɗo tun wonti maayi tubaare, o hewto e yiite jahannama. Ko kanko pet wawi yetade en ɗum ɗo. Contact on hakkunde men e Allah ko nelaɗo sallallahu alaihi wasallam. Joni noon nelaɗo sallallahu alaihi wasallam fewndo ɓe fatoto, ɓe innuno ɓe accari hay e hunde. Ko tawata waway en naɓude aljanna sina ɓe yetike en muɗum. Ɓe accari hay e hunde kadi ko tawata ɗum ɗo naɓa e yiite jahannama sina ɓe rentini en muɗum. En mara hay hunde ko ɓeyden, en mara hay hunde kadi ko ɗuyten. Ko wodani en hande kadi ko ñentingol tabita ka hoore diina. Konngol sakkitingol ngol, tabitugol ngol noon ka hoore diina ko ɗum noon ɓuri e sattude, na fuɗɗagol ngol. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam e maaki ko ɓuri moƴƴude e golle fof ko golle duumiɗe ɗen, hay so tawi hara hiɗe fanɗi. Tabita e hoore ko moƴƴi kon ɗon haa tuma nde Allah subhanahu wa ta'ala woni ko o ƴettituma. Ɗum ɗo haray no satti moƴƴa. Ko ɗum bani Adam himo haani toraade soono be soono, "Allahumma rzuqni husnal khatima. Allahumma rzuqni husnal khatima." Allah, mi torike ma, mi torike ma, okkan ko wiyete kon battane moƴƴo. Ko ɗum ɗo woni ko ɗaɓɓa fen on, hina debi on. Debi on fof hino yaha han, kono kaka fen woni ko landoyte hande kadi. Toujours misal ngal jonneten ngen ka fen on, ko enen ndaarayɓe ballon ɓen. Na yo fuɗɗo tun goɗɗo marka. Ɗum holla o gañiki hande kadi. Wonde ko premier tir on ni tun, iyo ton hara arbitre o sifla tun, o yatira tun markoya. E na he o marki, ɗum bon naari hay hunde taw, fuɗɗa taw. Ko tuma nde arbitre on sifli fin 90 minutes on, lannete ko hombo gañi, na ko hombo woni ko domini. Aɗo kay ko ñande wonki ki yaltata ga dande ma, koye hoore honɗum woni ko yalti, ko ɗum ɗon woni ko ɗaɓɓa kon, ko ɗum ɗon woni ko landa kon hande kadi. Woodi e woɓɓe hara ɓe sujjanaali Allah sina sujudure wotere, sakkitore maɓɓe woni joddi mum hara ko aljanna. No woodi woɓɓe kay rewɓe Allah haa ka sakkitode, tawa sakkitode nden hara nde moƴƴaari. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e maaki wo julɗo himo weeta, ko julɗo. Nde ɗo weeta bimbi kiikiɗe ɗo hewta, hara o yeeyi diina makko kam fop hande kadi o wonti keefeero. Kiikiɗe kadi o tawa mo kadi hara ko keefeero, nde wata bimbi hara woni julɗo kadi. So ƴetti wano a mbileɓe Fir'auna ɓen, duuɓi 60 ko ɓe golli mbile yagal ngol fuu, ɓe geldi e Annabi Muusa kon fuu, ma sajadu lillahi qat. Ɓe sujjanaari Allah few. Kono e nder bimbi hon gootum ni, bimbi hon gootum wallu ha on ni, ka ɓe gerduno ɗon e Annabi Muusa. Ɓe ndaari ɓe tawi ɗum ɗo pellet le wona mbile yagal ni. Ko ɓe inni, "Amanna bi rabbil alamin, rabbi Muusa wa Harun." Ɓe ɓe juulaari, ɓe hooraari, ɓe hajjaari, ɓe zakkaari, ɓe ittaari sadaka, ɓe yahaari Makka hay hunde. Kono ngol konngol ka ɓe wolunoo ngol ɗon hannde kadi, Fir'awna wari ɓe ɗon, ko weetata ko ɓe heeferɓe kiikiiɗe tawi hara hiɓe ka aljanna. Ko ɗum ɗo woni ko wiyetee kon battane moƴƴo. So ƴetti wano sahaabaaɓe buy, wano Khalid bunul Walid, waɗɗo gereeji 50 contre l'islam, o maayaari e nder muɗum, tawata o tuuba, o naata ka l'islam, o watta kadi wano ɗin gereeji ɗon kadi, fii no l'islam o ɓantora. Tawata ñande o maayata, o maayaari kadi e nder jihaadi, ka danki makko woni ko maayi. Ɗum ɗo ko goɗɗum ni. Woodi e sahaabaaɓe naatuɓe ka l'islam, hiɓe jogii ɗo ni tamarooje. On sey o lanni Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ene fewndo ɗo ni si mi maayi ɗo ko aljanna? O inni hii, Nelaaɗo maaki, o inni on sey hay huunde heeda lan e aljanna o sinaa ɗe tamarooje ɗo. Hay o gayntonooki ñaamugol ɗe tawi ukkike ɗum on ɓe wari mo ɗon o maayi o yehi aljanna. Yo Allah okku en battane moƴƴo. Ƴetten Wahashi. Wahashi oɗo radiyallahu anhu, ko oɗo wari ko wiyetee kon piyoori Allah ndin, ko ɗum Sayyidina Hamza. Ko kanko woni ko wari mo, tawa ko warande sattunde, muusunde, yurmunde kadi woni no wariri Sayyidina Hamza. Kono o tuubi, o rutti ka Allah subhanahu wa ta'ala, malgré kon ko waɗi ɗon fop, o tuubi, Allah on jaɓani mo, o tabiri ka nder l'islam kadi, o yangani l'islam on kadi, Allah okki mo aljanna. So ƴetti wano Bilal bun Rabah al-Habashi, ɓen ko sonjino kon Makka, on sey hari ko macca ngan kaaku woni ko woodi. Hari macca on kadi fop ko ɗuuɗuno kon fop on sey, ko ɓurano yaweede kon fof ko iwruɓe ɓen kadi Habasha kadi, Éthiopie ga kadi. Lette ko naɓi kon e sonjaaji ko naɓi kon, kono nde o tawata foofango waawi toowude o, ko o innata ko ahadun, ahadun, ahadun. Woodi sahaabaaɓe goo lettaaɓe ton haa ɓe inna yo ɓe yennu Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, si ɓe accita ɓe, ɓe waɗi ɗum, illa Bilal. Bilal nde toowunoowo ko inayno ko ahadun. Bilal noon radiyallahu anhu, kanko e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, hari ko ɓe njaatigiiɓe, ko ɓe weldiiɓe ado Nelaaɗo neleede. Ɓay Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam nelaama, woni seeɗa, Nelaaɗo maako no ɓe inni Bilal aray, bi maana o silmay. Kono on sey tawi pullo makko on Umayyatu bun Khalaf, alayhi la'natullah, oɗo hari sonja on hino ɗuuɗi e muɗum. O etorno, o etorno non fof, fii yo lutti e muɗum. Kono tigi tigi on tawi Allah no hoddirani Bilal ngal teddungal ɗo. Haa Sayyidina Abubakar ni Siddiq soodi mo no anndirɗen non. O naati, o woni tugalal jeyangal e tugaale ɗen, haray ka l'islam kadi. Ɗum ɗo ko seeɗaaji wi ko wiyetee kon, ko yen tabitu e hoore ko wonɗa e muɗum kon. Mi sakkitora honɗum haray leero on o muutike, haray honɗum. Miɗo toro Allah yo Allah tabintin en e hoore goonga on. En toro mo yo hollu en ko ɗum ɗo woni goonga on. Se yii goonga on, o arsika en jaɓugol mo ngol kadi. Se en jaɓii mo kadi, o tabintina en e hoore makko kadi, haa ñande kadi o ƴettiti en kadi. Haray ko ɗum ɗon mo bo neɗɗo sa sujji, si tawi a ɓantike, si tawi ka shafu e witiri wonɗa toraade, kala ka wonɗa toraade Allah, inno Allah mi torike ma, Allahumma arzuqni husnal khatima. Allah okkan timmoode labaande. Toroɗa ɗum ɗon, si Allah okkima ɗum ɗon, haray ko ɗaɓɓete kon, haray heɓike, yo Allah okku en nden timmoode ɗon. Haray noon golleeji men ɗin ɗin fof ko wonɗa e gollude kon, a peesay ɗi moƴƴa, yogo yogonnoɗa ɗi haa ndaara. Si tawi kono wonɗa gollirde noon, hara ko noon Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam woni ko gollirno. Si tawi woopi ɗum ɗon, Allah o faalaaka de yawmal qiyama. Kala ko wonɗen ɗon e gollude ɗo, wonɗen janngude, wonɗen waajaade, wonɗen waajondirde, darnugol juulirde, jokkereeji enɗan, hajjoygol, hajjinoygol, hoorugol tenen e alkamisa, 13, 14, 15, ittugol sadakaaji. Ɗiɗo fof Allah yo yeeɗi ka balance, o fewtina ɗi golleeji ɗo fof lande ɗiɗi, o landoyto ma lima fa'alta. Ko fii honɗum waɗannoɗa ɗum ɗo? Si tawi hina fii makko, anndu haray a perdi, Allah faalaaka. Ɗiɗi on o landoto ma kadi kayfa fa'alta, ko honno waɗirɗa kadi, ko Nelaaɗo waɗirno ni sallallahu alayhi wa sallam, ko ni Nelaaɗo inno ya waɗir, hii, hawrondiri e sawaabu. Ko kanko yamirno kadi yo waɗe, hii, haray ɗen golle ɗon Allah o ƴetti, o yoɓay ɗen golle ɗon. Si tawi woopi ɗiɗo ɗiɗi, haray golle ma ɗen fa marduɗum, ko ruttete ɗum e on tigi. Yo Allah dandu golle meɗen joni to yeede yawmal qiyama. Fii honɗum poubelle alaa laakara si wonaa yiite ka jahannama. Ko ko wonɗen juulude ɗo joni, hoora ɗo joni. En annda nafoore ɗum ɗo hay huunde si wonaa Allah subhanahu wa ta'ala. Kanko anndi ko honɗum watta julde. Kanko ini ya waɗu ɗo fana darɗe nayi. O ini subaka on ko ɗiɗi o hatonjini. So inno kadi suba on ko nayi, ko fana ko ɗiɗi o hatonjini. Ko non wardayno ɗen kadi. Julde ko honɗum waɗete, ko kanko anndi ko wiyani ɗum ɗon. So inino kay ko darɗe 10 kala waqtu ɗum, ko ɗum kay woni ko waɗayno ɗen. Joni noon si a juulirar no inniri o juulir noon, ko kanko woni ko faala, kanko pet soodata, malayka soodata, jinna soodata, na bani adama soodata. Sa waɗirar no faalira no khushu on e kaɗuma e khudu, wongol yankiniɗo on e deeƴa ka nder julde, Allah faalaka yawmal qiyama. So soodanarima haray woni perdi. Yo Allah dandu goɗɗo soodoygol ɗo marchandise o adda ɗo joni goto ina ala soodi. Haray ko ɗum waɗɗa ɗum. Haray o hitta hande kadi. Ko yiyoton ni mbuuɗi, mbuuɗi ɗin ko yimɓe ɓen watta mbuuɗi valeur. Seede musidɓe yaltini ɗo joni 100 euro, ɓe ni ila hande kala jogiiɗo 100 euro hande kay ɗi marsata piw. Ɓe annonce ɗum hande kay. Si liɓama ɗo dolle dolle, ko moye men ƴettata? O ɓe ɓe haray ko ma poti haray ko ɗi jogii ko. Awa julde nden kadi Allah inni ko laawol ngol ni, haza sabili, ko laawol an ngol ni. Si tawi goɗɗo jokkaari ngol ɗo, so addo yawmal qiyamati haray mi faalaaka dey. Yo Allah taw hara koye hoore ɗum ɗo wonɗen. Haray wa akhiran, wa akhiran. Hadis mo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki on himo selli. Moftaaji ɗin fof senditike, al yahuda e annasara, ɓeeɗa 71, ɓeeɗa 72. Mofti an en feccitoyto 73. Mo be inna ko ɗum ɗo, mo be inna ko ɗum ɗo, ko kañum woni hoore e goonga. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki woɗe foppu majje kaka yiite jahannama, sina wonɗo e laawol ngol mi woni e muɗum e sahabaɓe am ɓen. Yo Allah taw hara koye hoore ngol ɗo wonɗen. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruh, innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray en welta